Baabu 5, darsu 5, Asmawiya. At-tayammum, dambugal ngal no yewtan fii taamaamuye. Walit tayammum, no woodani taamaamuye, faraa'idu, farillaaji, wa sunan, e sunnaaji, wa fadaa'ilu, e ɓure. Fa amma faraa'iduhu, amma farillaaji mun ɗin, fa arba'atun, ko ɗi nayi. An-niyatu, ko anniyagol, wa hiya ɗum, an yanwiya, ko nde o anniyoto, istibahata solati, dagingol julde nden. En anndi mo salligaaki, haray daganaaki mo juulugol. Mo taamaaki, daganaaki mo juulugol. Ko mo taamaade fii yo julde nden dago, parce que o salligaaki. Nden non tayammum, sabu taamaamuye, la yarfa'ul hadasa, ittataa kayre nden ngoy, alal mashhuri, e dow ko lolli kon. Ko ɗum waɗi, masalan, si ko lonngal on tigi taamori, ñande o heɓi ndiyam o, en anndi hani o lorto lonngal ngal. Anndi taamaamuye on ittaali, taamaamuye on daginan mo fii yo waawu juulude. Wa ta'mimu, e huuɓintingol wajhi, yeeso makko ngon, wa yadayhi, e juuɗe makko ɗen, ila ku'ayhi, haa ka kolɓule makko. Wa darbatul ula, e fiyande aranere nden. Wa sa'idu tahir, e wonugol leydi laaɓundi. A sa'idu ɗo non no naati njaare, koccu, e mbumbulaydi, loope, ɗum ɗon fof no naati. Wa huwa, ɗum non, kullu ma sa'ida, kala ko laaɓi kon, ko woni kon, ko ƴawi kon, ala wajhil ardi, ka hoore leydi ɗo, min turabin, immorde e mbumbulaydi, aw ramlin, ma njaare, aw hijaratin, ma kaaƴe, aw sabakatin, ma lanɗan, aw nahwi dhalika, ma ko nantata e ɗum, wano loope, wano jenngalɗe, wano cayu. Wa amma sunanuhu, amma sunnaaji salligi ɗin e taamaamuye ɗin, fa salasatun, ko ɗi tati. Tartibu, ko rewnindirgol, al mashu, e maskugol ngol. Wal mashu, e maskugol, minal ku'i, ila ka e ku'uje, ilal mirfaq, haa ka coɓɓuli. Wa tajdidu darbati, e heyɗintingol piyande ka leydi, lil yadayni, wonande juuɗe ɗen, masta ɗe. Wa amma fadailuhu, amma ɓure mun ɗen, fa salasatun, ko ɗe tati, aydan kadi. Tasmiyat, ko wi'ugol bisimillahi sino taamaade. Wal badu, e fuɗɗorgol, bi mashi zahiril yumna, maskugol ko feeñi kon e sogonal ngal ka ñaamo, bil yusra, maskira ɗum nano ngo, ilal mirfaq, haa ka coɓɓuli. Summa bil batini, refti maskira nder on kadi, ila akhiril aswabi, haa ka sakkitorde hoore kolli. Wa mashul yusra, maskira nano ngon kadi, misla dhalika, sifa no yewtirɗen ɗo ni. Wallahu a'lam.